Goldigo yam jam caggal. On woni yaayo. Fooge wuttaama, Tambi wuttaama, Laala seɗaama, Fuuta hewtaama. En hewtii Fuuta, Fuuta ka tufunde waliyaaɓe hooloraaɓe. Jentee. Nebban nay uurii lan, kosan nay uurii lan, en hewtii ka wuro. Kenun ɓuuɓu kun wifii lan. Nay ɗin jiri, loope jiiɓaama, ceɓe siraama, lanɗan fullaama, tuppal ngal monnaama, daabeeji ɗin ɓannaama. Ko ka wuro wonaa. Nagge bee innde mum, ko honto maage e ñale maage woni? Ko honto artirɗi wontiri? Woloowe e ngaari woloowe ka yaari. Si a nanii nagge no fiifoo pette, a sira kormo, wubbana yimɓe, anndu nge fondaali e pullo wuro, si wanaa ɗum, nge ɓuuɓiray wa ndiyan e nder lookun bifi. Mi wi'i, jentee, tuppal ngal monnaama, alluwal e karambol laddaama, binndol winndaama lootaama, nay ɗin yarnaama. Jentee, pullo wuro sorii e mukkal mum, wakkike sasa, haylii tuggordu, hikkike yeeso, ka cippi itti woo wonge watta. Mi nanii ɓe wi'a, wo moɓɓiray mbabba ko wowru o hippotoo, si wanaa ɗum, ko ngaandi ndin o siiwata. Si a anndaa fii nagge, a jokkataa pullo wuro, noddiroowo nagge innde magge nge nana, ko pullo wuro woni o dimo. Mi wi'i, nagge tagiraa ngen piggal, hay si nge maayii guri ngi ko tabalde waɗetee piyee. Ko pullo wuro woni o dimo. A senndataa pullo wuro e daabeeji mum. Si ɗa ka suudu maa hiɗa ƴakka kujje teewu weltanoo joomi. Du'ano pullo wuro fuutiiɗo mbeleendi kaafa e kolli ɗeɗɗooji wonɗo e tummbo buruure. Fonndoowo e kinal fintoori. Ko pullo wuro woni o dimo, ko dimo lootiraaɗo keɓal yarniraa kisal, ko lootiraaɗo peewal yarniraa ɓantal. Si a yii hannde hiɗa waɗi basan, hiɗa yara kosan, ko wowluɗaa woo ko kisan. Weltano pullo wuro tambitiiɗo daabeeji, addani en kucce teewu e kosan. Queen Pastoral. Allahu Akbar. Goldigo yam jam caggal, on woni yaayo. Wonata ko geno fodani, mi jaɓata so tawi a waɗani. Kamɓe sano ɗam gurdam o ɓe, moroki yumo munetano. Nana me jangde woni e ñalawma fof e miijo keso, rendin bonde moƴƴi fof kal ko ɓenni wonta tes ko anndi con gila e law. Hoɗe jeeri, hoɗe waalo, finde neede, ummo dawa, ita nefo jikko waylo. Gila nden e rewi jangde, rutti kande nawdi fof, 27 ans e fooli ngon kamande boni fof. Baabo yam yiɗino famde mi, jikko waylaaki hannde e ruttima e joomum, taw humpitaaki. Joomum ɓeydu sutura, yama hatte ma ngol konngol mi wiyaaka. Hakkille ya ñuutoro, anndini mi mo mawnani mo alaaka. Mi wudane yaayo, limi korse mum, ngo ko yaade tano.